بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وعلمني ما لم أكن أعلم من قبل والهكني بالصالحين. En puɗɗorima Allah ga arwande, en jettimo to wattande, en juule on neldaɗo jurum wonande winder Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jurum aduna ilaka. E hande gonɗen koye mayirde simore men wiitede Ankabout. En kalima hanki Ankabout o. Joni noon puɗɗorɗen hannde joomiraaɗo subahanahu wa taala eyi ɗo puɗɗorɗen ɗo hannde ko nde o yestaajilunaka bil azabi walawla ajalun musamma la jaahum l azabu wala yaatiyannahum bakta wahum la yasurun. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ. يَوْمَ يَخْسَاهُمْ هُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. جَوْمِرَاءُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَيَبْ غَدِيرُ مَا إِبْ كَنْيُ بِنْيَاغُو لِبْت أي walawla ajalun musamman so wonano lajal inna walawla ajalun musamman so wona lajal inna ngal ngal ko Allah wino ko leñol Muhammadu o leptata ɗum o woppat ɗumen tan ha maaya o hasba ɗumen. Ay la jaahumul azabu, ma lepte garanno e mabɓe. Kono noon hal pular en mbi gaña heppu kono bonɗe jofat. Wala yaatiyannahum, ma ara maɓɓe pellet bakta tawa ko hoɗo womno kamɓe la yasurun, ha pettinani. Joni noon o mana yestaajilunaka bil azabi, on jiino to to suratul anfali taɓe mbino wis qalu llahumma in kana haha huwa lhaqa min indika famdir alina hijaratan min assamai aw iitina bi azabin alim. Ɓe mbino to e suratul anfal wois galu nde ɓe mbi allahumma an Allah in kana haha, so tawi ko ɗum ɗo woni gonga ko Muhammadu haalata ko wal haqqa ko ɗum woni gonga min endi ko ummordetama famdir toɓ alayna ummorade e dow amen hijaran kaaji min assamai ummorade asman hono no halkano ɓeni aw iitina walla gaddana min be azabin lebte alimin lammu ayi ɗum noon ndega on ji so Allah wiɗo eɓe ayi joni ngal to arnoto an faali ko ga jabtowol ngol ari ndeka ayi ga jabtowol ngol ari kanko jomiraɗo subhanahu wa taala o wi o yestaajilunaka eɓe keñoɗo maɗo mbi yo Allah jippina maɓɓe lebte bil azabi lebte o kono noon yoɓe ngandu ina tabiti jahannama e kono jeygol jahannama mo hiɗo tun koko filti bil kafirin hefere ɓe dogirgal ala e maggol wonande kefere daɗirgal ala puftorgal ala molorgal ala diwrugal ala koye maggol tan wonande hon nden yawmo ñande yahsahumul azabu nde hiɓɓi ɓe lebte munni ɓe lebte yahsahumul azabu hiɓɓi ɓe lebte ɗe min fawgim dow maɓɓe ko lebte omin taati aɗa joni leskoyeɗe maɓɓe ko lebte dow ko bone les ko bone ɗo hakkunde ɗo ko bone. Allahu akbar, allahu akbar, a azana allahu minha, yo Allah dandu enen.
hol kongol ngol ɓe mbiyante ron ngol teddani goram, ngol jurum ala, jurum nderu ala, teddungal ala, holko ɓe mbiyante o zugu meɗe mano nden hunde kuntumde laati noon tammaluɗo ɗum golla e bonandeji. Onon gandi ndeka ko jiyaɗo Allah golli fof yoɓe. So neɗɗo golli yoɓama on toñaka. On ji jomiraɗo subhanahu wa taala to wino lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulalun. Jomiraɗo subhanahu wa taala won to wino min fawqihim dow maɓɓe dhulalun ay ina dow maɓɓe ɓuɓri jeyngol ndi ɓuuɓani omin taatim les maɓɓe kadi zulolu ɓuɓri jeyngol ayi ndi kadi ndi ɓuuɓani wa kadi walla wino ɗon kadi walla ay lahum min jahannama mi haaduno omin fawqihim gawas ay ina woodaniɓe e jahannama he mbetteteer jeyngol omin fawqihim e dow maɓɓe gawasun kadi cuddateje jeyngol. Allahu akbar la ilaha illallah. Koram mbetteteeri woni jeyngol, cuddateeri woni jeyngol. Ya arhamar rahim ina dandu mine bone ɗum ay dandu mine bone ɗum. On jigadi jomiraɗo wino law ya'lamu allazina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim annar wala an zuhurihim. Alwi sinno anduno fo ɓeeɗo yedduɓe Allah ɓe sinno ɓe ganduno ta nde ɓe mbawa haɗande jeese maɓɓe jeyngol wona pungutti maɓɓe ɗi ɓe mbawa haɗande ɗumen jeyngol ay ndeka noon holko ɓe mbiyante tan usugu ma kuntum tamaluna meɗe ay meɗe ko gollan ɗon. E on kadi aya goɗɗo wi kadi yawma yusrabuna finnari ala wujuhihim zugu massa sakar. Ñande ɓe dasete gorem ɓe dufte e nder jeyngol he ɓe dufte ɗo kadi ɓe corne ay ala wujuhihim e jeese maɓɓe ɓe mbiya holko mbiyete musum zugu meɗe massa sagar memanɗe jeyngol jahannama. Wonto jomiraɗo wi kadi hazihi jahannamu allati kuntum biha tukazzibuna. Ɗum ɗo de woni ay ngol ɗo jeyngol woni ngol ganduɗa on latinama ɗon penna ɗum afa sihirun haza yiyete ɗum ɗon joni ko mbilew am walla antumno oɗon la tubsiruno on jiyata. O anna wino kadi asalawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un aleykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. To jomiraɗo wino kadi ay asalawha eɓe nanne e maggol fasbiru ɓe muñi aw la tasbiru walla ɓe muñani sawa on foti aleykum e dow mon innama ko woni kay tujzauna holko joɓeta ɗon mano nden hunde kuntumde latin ɗum tamalun. Ɗum noon banda men on jii ɗum ɗo yo Allah dandu ene bone ɗum ɗo caggal ɗum aya goɗɗo ari eɗen maw hokku en teskuye oɗo aya surtout hunde du'atiyankoɓe. Allah wi ya ibadiy allazina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Jomiraɗo subhanahu wa taala wi e hay moɗon jiyaɓam leydam ndine yaaji ay inna ardi wasi'a leydam ndine yaaji ay fa iyyaya fa'budun. So tawi ko ɗam ɗon ndewa ton joni noon ko Allah wi Allah yammiri jiyaɓe ɓe ay ala iqamati din. So tawi ɗo ɓe goni ɗo ɓe donki daranade ɗon diine maɓɓe
ɓen ɗon kino ɓe juuliri, ɓen ɗon kino ɓe koriri, ɓen ɗon kino ɓe ngaskiri, ɗon ɓen ɗon kino ɓe njaari hajjuɗo, ɓen ɗon kino ɓe ndewri Allah. Yoɓe per, yoɓe per, ɓe payro ay haza amrun min allahi li ibadihi lmuminina bil hijrati min albaladi allazi la yaqdiruna fihi ala iqamati ddin. Ɗum ɗo keɗo ɗe onon waajoroɓe, waajoroɓe ɓe yo keɗo. Ɗum ɗo ko yamirore Allah yamiri, a wone leydi, leydi ndi a wawa waɗande hen hoorema diine, a wawa juldude no welduma, a wawa rewrude Allah no welduma, a suusa a hattanani. Ya fer, ƴeewoya leydi ndi Allah ndi mbawɗa julde rewde toon Allah. So tawi noon aɓe woni leydi bandamen kettoɗe, leydi ndi a haɗaka julde, a ɓittinanaka juuluma, ala fof ɗo ɓittinanaɗa e dewal ma Allah. Ey, ko ɗon dañɗa no gurduɗa. Hay goto wawa widema ko leydi heferɓe woto won toon, bandamen ɗum ko majjere, gam haal pulaɗo mbi addiji e jalari ko basal addi fergo ko ronkere. So haala ñawi yo nanɗe cellu, gam ardi addi fergo ko ronkere daranade diine sinno nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O riyonoka makka, o fiyanoka makka, omo woppa, omo wone diine makko, kamɓe sahabaɓe mabɓe makko ala koɓe mema, ɓe lebtaka, ɓe ɓittanaka, ɓe mbaɗaka hay hunde. I ɓe ayi sababu ko tagi ɓe pera. Joni noon wiide e jomum ko julɗo o fotani wonde ko wayno france en walla italie en, so tawi diine makko o ala fo ko bonnanimo hay hunde, ala fo ko ɓittini diine makko o, mi yiyani holko hattamo wadde toon, omo ƴeew tan gurdam makko. Ono fotinaɗo wi siru filade foppe humin fadalillah, jalte caroɗe leydi Allah hen jiinoɗe. E kadi bandamen e waajoroɓeɓe yoɓe gandu koɓe kaadi, gam so wonano fergo ngo hande ayiyata ɓiɓɓe heefereɓe hande ɗen gonti elimanuji, ɓiɓɓe heefereɓe hande nden gonti elimanuji ɓuuri waw daranade diine Allah o e addunoɓe mabɓe o. Ay, ko nelaɗo wi ko heewi jettinaɗo o ɓuuri famde e keɗinoɗo yettinimo o. Ɗum noon deka, so tawi ko leydi keferagal kono diine bonnananima diine ma, ɓittananima diine ma, ala foɗo ɓittan ma, bi ayi sabumni wota won din leydi. Ɗum ɗon ko ñawore majjere, ko tuuko ko mbiyata wengolo justice. Neɗɗo yo andu ko haali, yo andu ko ñaawi, sabu wiyama tan ko pere e baladul kufre, jeehe e baladul islam. E minen emi ƴewni hande leyɗele l'islamu ɗe ɓuuri newade wadde diine mum e wonde leyɗele ko wayno sénégal en, ɓuuri newade laabi sappo. Kala ɗo gonɗa ne waɗi ndiyam e gulɗam, ina waɗi sojedeje ne laaɓi ne juu, so tawi tubako tawi aɗa juula waɗete respect. E to noon hande so tawi a wonani muriɗo walla tijjani yanke, sa heɓama a warete. Ɗum noon deka bandamen gande ko kaala toon Allah wi ko leydam ndine yaaji. E so tawi ɗo gonɗa ɗo hay goto ɓittinanama e diine ma, koye leydi Allah gonɗa, koye leydi Allah gonɗa, koye leydi Allah jomum woni. Ɗum noon oɗo ayande ari de o daaga alal mustada'ifina bi makka maqamuhum biha, ay joɗade ɓe toon. Fa kharaju, ɓe jalti muhajirina ferɓe ila ardil habas, ɓe peri fewde habas e coppi
ليأمنوا على دينهم سبهبه كولو يدو دين ما بمباسة وارد مباسة فيه مباسة لبتر فوجدوا فيها خير المنزلين بتويدون مجد جيبنوب ها دينو بيثر النجاسي ملك الهبس رحمه الله يوم بلما الله يالله يرمم يا فوم يرمم ان الله ونمك فآواهم وجبنب وأيدهم وولب بنصر دينهم أسرد دينهم وجعلهم ونب سيوفا ونب سلاما دينا وكر ببلاده ليد مكو ثم عندك ثم رفتي بعد ذلك تقال هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الباقون إلى المدينة مدينة النبوية مدينة نلا يسرب المدهر لابدو ندك جونن فرقو أريد دي فرقو كو دونكال ندك دو سابيس جمعين بعد دو دليل فهجته داهدة فلياتو ببرهانهم يبنغدو دليل ما بغدوكو ونا نكو ليدي هفر leydi ne ganduda haadaka julde abonnaaka ada jogi durwa ma hono bibbe leydi ni jogori durwa mumni mi jonni yani hol kuyma wara wonton ala kulli hal dum non ay jobiraado su owi fa iya ya fabuduni tay ko do am do dewaton o reftine kullu nafsin za'iqatul maut kala fitandu non ko homa da samay أي وانتوينو أينما كنتم يدرككم الموت قالرن غوندن ما مايدين هفتوم جون كانكو وديم فكونوا في أداة الله غوني ادو يمرور الله ادفتر الله وايس امركم الله كلكو الله يمر فهو خير لكم بدون مجدون فإن الموت هنا مايدين لا بد منه أليس كوي ولا مهيد ددرغال الله anhu gamudum summa ila llahi almarji refti du torgal ko fewde allah tan ala kulli hal faman kana mudi allah kala ganduda ko doftino dal jazahu allah yabam afdalal jazai ko buri mojjud wa wafahu kala kadi allah timminana mo kadi ala kulli hal ha atamma sawabi ko buri timmude e jobdiji ala kulli hal jonnon dum tagi jomiraado subhanahu wa ta'ala hen wonde zina amanu wa amilu salihati lanu bawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha lanaru khalidina fiha ni'ma ajrul amilin jomiraado subhanahu wa ta'ala o wi e ben gongdinde allah wana gongdinde allah rutina nangi bidade wana gongdinde allah rutina nangi sirku ne rendini ha bida e sirku e l'islam wana on qal lazina min amanu ko gongdinde allah wa akhlasu imanuhum بلبني إيمانا قلما ولم يلبسوا بإيمانهم بذلم إبورنان إيمانا قلما بالشرك والله بدا بين الله سفيره وعملوا صالحات من قول مج إيمان بالله ما هرم يونغا على إساق الأمل صالحهم ويعون هيركم بيمون عند القرآن الإيمان بالله والأمل صالح تغماني بكفون بن جارس هاي قره ورسيان دو وات بنيب سفوري بنيب be ay be ngongdini allah goro kadim nafara lollar rokar hadar be dewri dum ala ma ja bihi rasulil huda be dewri dum hono nelade pewal on addirini be tewi ko pede ko tefti pele ko de nelal ay walam yan gusu be ustani walam yazidu fihi bida be beidan hen bida allah wi ben
lanu bawwi annahumma min konnube min aljannati aljanna he ghurafan cuuɗi tajri ɗina doga min taati ha les muɗum alanaharu calli. Ɗum ɗo ko calgol ndiyam ɓumgol ngol waɗata mbanodiri, puset yanata e mum, waɗata burbuti, waɗata mulloji. Ɗum ɗo ko calgol kosam ɓiraɗam dakmuɗam ha saayi halli saari mbiɗa dakmuɗam wonandi yaroɓe ɗam ɗanotako fendotako lela lelɗata bonata. Ɗum ɗo ko calgol kosam kaɗam mbaggam ɗam lammata bonata waɗata galucci. Ɗum ɗo ko calgol jumri kaynadi ha ndi bonata ndi hiɗɗata ha ndi ñollata ndi funata. Ɗum ɗo ko calgol sangara ciwtaɗo mo mandilta. Ay ɗiɗo calli fof nana doga less jomum. Nda kam ko burlaji mi Allah jogui ko calli ala kulli ha. Aɗa wawi diwde marɓoɗa hen jara jara ha ɗomɗita taw ko jumri jalta tawa comcima takkani jumri. Allahu akbar. Alladina sabaru ɓen muñɓe wala rabbihim tawi koye dow jo maɓɓe yata wakkuluno ɓe bakkulto. Ɓe muñi hol ɗum ɓe muñi e dow dewal Allah he, ɓe muñi e dow rokkude waktuji he, ɓe muñi e dow korka ka, ɓe muñi e dow rokkude asagal, ɓe muñi e dow hajjo, ɓe muñi e dow imanu billahi he, ɓe muñi e lebte lebtoɓe, ɓe muñi e fenne e fenade fennoɓe, ɓe muñi e jeddi yeddoɓe, ɓe muñi e malli malloɓe, ɓe muñi e ƴattoje ƴattotoɓe, ay ɓe muñi eyi. Wa ala rabbihim tawi kadi koye dow joom maɓɓe ɓe muñiri kadi kam bakkili tan koye dow Allah. Allah serdi e o biɗo woto wakkiloye Allah wakkiloye ceerno wakkiloye Cheikh Tidiane. Allahu akbar. Cheikh Tidiane so wakkilaki Allah fay ko laakal. Ay Allah serdi oɗo e imamu Malik winoɓe woto nangge amen, la takhudu minna woto nangge amen. Ɓe mbi imam Malik woyno woynana khudor min nangat. O wi khudu bima dalawna dalawna fi kitabillahi wa sunnati rasuli. O wi nangeɗo min ƴogoyno min ƴogoyno koye deftere Allah e sunnane laaɗo Allah. Oɗo gorko de wiyani en noon, o wiyani mbakkiloɗe e dow Allah ala. O wi ko mbakkile ɗo e dow ceerno Allah wona jalo wona jambere. Allahu akbar. Satana ma bayna rijali, serti ɓeɗo worɓe. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Waya lil kudub e ndaw fenande, waya lil kudaba e ndaw fenoɓe e oɗo dine hande. Wora wakki wora Allah wakkile, yo ceerno ma wakkile, ceerno ma tagaɗo e toɓɓere mani maayi wonti mbordi wonti ƴi e leli. Jonnon miyimin goppu Allah tagnoɗo neɗɗo e toɓɓere mani o, tagnoɗo ma ana ceerno ma e toɓɓere mani o, min goppu on Allah min bakkilo e dow ceerno ma. Allahu akbar. Akasabaka Allahu, yo Allah fennu kala gonɗinɗo o ndeɗo fimde, kala yo Allah fennu ɗum, yo Allah hoynu ɗum no hoye joomu hoynirta tawhid ni. E caggal ɗum joomiraɗo subahanahu wa taala holko wi en, wo ka ayyin min dabbatin la tahmilu risquha allahu yarzuquha wa iyyakum wa samil alim. Est ce que mbajjiri joom bawɗe, est ce que goto petto perello taare Allah woyo Allah woyo hayra razigin. Ay o wi waka ayyin hono fadi walla heewi min dabbatin e da e mumun tewel la tahmilu risgu ha tawi wawa rondade risgu mum ardigu mum, wawa remoyde, wawa soñoyde, wawa awde, wawa dultade
wawa rondade dimgal, wawa rimdude hay hunde, wamade fawru sakarema waɗa hen. Ay tawi la tahmilu risgu ha, wawa rondade Allahu hono Allah gorom yerzugu ha, tawi ko Allah tan. Allah ardikide ɗum jiya fondu walla colel diwa e sabbundu mum subaka, ala ko mofti, ala ko iri, ala ko fiɓi, ala ko jogi. Diwa naata e weeyo Allah he fada illa jofta kikiiɗe a hinnitorde mum ne heewi, kadi waɗi re sarwe kadi yokode nde kadi kadi waɗi hen gawru reeni ɗum. Wa iyyakum e moon, onon ne kadi hole mon bawɗo ardiginde hoore mum, walla haysi on lelima jamma hole mon ganduɗo ko haɗ dañata subaka eko heftoto ɗum. Ɗum ɗo fof ko Allah mbajjiri joom bawɗo huwa samiru, kanko woni nanowo. Kon ɗon daabe yon ko kaalata ko e jortare mumen e makko, Al Alimu kanko woni ganduɗo no ardikinori ɗumen, o ardikini. Joni noon caggal ɗum joomiraɗo subhanahu wa taala o wi wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhara as-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah fa anna yufakuna. Banda men mbatten ɗo hakkillaji no feewi. Oɗo aya Allah wi wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, holi tagɗo asamanuji e leyɗele e leydi, wa sakhara samsa eltinange wal gamar e lewru, hono ɓe mbiyata la yaqulunna Allah, ɓe mbiya ko Allah. Abu Jahli en Muhammadu so namdinoon mbiya ko Allah tagi ɗum, ɗum kay jeddi ngala hen, ko jeddi ngala hen kay to mabɓe. E joni noon iman billahi hande o wonde kay hande kamɓe holko ɓe jedduno, ɓe jedduno ko al uluhiyati al ila, ko debal ngal ɓe jeddano. Kay Allah ne woodi ko kañum jippinta toɓo, ko kañum ñamminta warata wurnata, ɓe ɗum ɓe jeddano ɗum. Ɓe jeddi hande koko yimɓe men fulɓe jeddi ko Sénégal naɓe jeddi ko dewal Allah ngal, ko nelaɗo Allah goɗɗo no addirni wotere ɓe mbiyay to holɗum, par ce que sanamuji mabɓe ɗine noɓe tawruno babiraɓe mabɓe ni ko ɗum ɗum rendinnoɓe. O wi ɓe goppu ɗum ɓe gara ɓe ndewa e makko, ɓe ndewa Allah goto, ɓe maccikinino Allah goto. Ɗon haɓe ha yettoyi leydi Iran ha gare mabɓe goram, mbi joni on oɗon mbiyanno ndareni ɗon ko durwade lom, garɗon ko sarde nunɗal e potal darnude gonga. Sarde nunɗal joni on gari e dow e nder leydima oɗon mbaɗa min colonise. Yewen porte parole islam mo holko jaabiɓe hono Rabaiyu bunil amri, o wi bal jinakum linukhrijakum min ibadatil ibadi wahda min ibadatil ibadi ila ibadatir rahmani wahda. Minen kay min gari ko yaltinde on e ndewal Allah tagore Allah nde ndewon Allah o goto. Donc eren ko ɗum rendinno Muhammad e yimɓe mum, kono wona kay Allah ne woodi kamɓe kay ɗum kay ɓe jarana Allah ne woodi. Abu Jahlen kay Allah ne woodi ɓe kadi a garjo kinowo kadi ko Allah, mbarowo ko Allah, gurnowo ko Allah, dokkowo Allah ko kaɗowo ko dokkowo ko Allah rokkata, ko Allah haɗata, ko Allah waɗata. Ɗum kay ɗum ɗum jange ɓe ceerno kay kono Allah o rewirteni. Komin tawri babiraɓe man komin mbawa ɗaccude ɗum. Rendiniɓe ko kelimatun wahida, kongol gotol dog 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 dog, holingol la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. On ji dalilu ala zalika nde ɓe mbiya ɓe mbara toujours mbiɗa reftanoon hen Muhammadu joni noon ha baɓɓe gare babiraɗo o ɓe mbi ɗum. So tawi Muhammadu yiɗi ko jawdi min ndendinan ɗum jawdi ɓuur ha ɓurto min jawdi,
seydi ko laamu min lamina ɗum e dow amen, seydi ko teddungal min dokka ɗum coktirɓe suudu kaabu, minen fof min keeda caggal mum. So tawi sellani min mbaɗa jawɗele amen min ndendina min nawata doftoreɓe yahudi en koɓe cafora ɗum. Holko wi wallahi ya ammuna wada usamsa ala yamini wal gamara ala yasari ala an atruka hadha al amr ma taraktu hatta yudhhirahu la aw uhlika duna ni. O wi joni noon ko to garanmi on ko ɗon paami nde Abou ɗaaniɓe arte maɓɓe tawiɓe e nder galle ɓeene jippa Allah e faarooji ɓeene piya ɓeene petta ɓale ɓeene lappa cabbi mumen e leydi ɓeene purjina ɓe bajone ɓe ina hankadi ɓe ina merni. Ɓe mbi ko wi ko o wi alaa ko mum ɓuri Mouhamadou teddude aduna fof gorom fof e yeeso makko o wi ɗum fof so fofma yeeso makko ha woppa haala makko ka o woppata. Joni noon ɓe mbi tan alharbu no nasili ho joni ɓayro jaɓani ɗum hankadi heddi tan ko mbaren o owi Mouhamadou maɗa laaɓa min komo hayru kelimatin wahida owi Mouhamadou de ala ko ɗaɓɓiron so wona konngol gotol dong dong dong. Ay ɓe mbi walaw ɗalaba minna asara kelimatin la aɗaynahu iya fa amma kelimatu lilahi lwahida fala. Ɓe mbi so Mouhamadou ɗaɓɓiri min konnguɗi sappo ma min mbaɗanno mais konngol noon tawi ko Allah o goto ɗum ala min jogorani jabde ɗum ko ɗum tarrendi ɗo ko deweteɗo ala tan so wona Allah dewal ngal ko Allah tan rewrete goto woto wadde hay hunde. Ɗum noon hannde a darima ɗo a wimin hannde ko seeg tijane toɓata ko seeg tijane addata gurdam ko seeg tijane malnata ko seeg tijane nannata jeygol yo seeg tijane wakkile woto neɗɗo wakkiloye dow Allah. Ɗum min jogorani jaɓande ma ɗum ila yawmil qiyama min jogorani jaɓande ha cudduɗa leppi leydi piiloɗa bomboyla ha juuɗeɗa wiye anna ya waɗane salatul fatiha min jaɓata ɗum. Minen kay ko ilahil wahide donc ko Allah goto duwarte ko kanko wakkilte pourtant min toñani minen ahlu sunna walji min toñani min mbi tan koko Allah wi koko Allah guyo Allah wakkile noon. So tawi on mbima ceerno moon wakkile ko ɗum kaɓirtona amen bisimilla fa inna al arba ga'ima ila yawmi yubaasuna tawi noon kaɓirtona min ko yumin duwora ceeremɓe moon ɗum yo haɗa nde daro hakkude men ha daro nge daro ala kulli hal min toñani on noon min kuɗani min jettaki konon kuɗata ɗon jetto min mbi tan ko wakkilo yallah. Ay ɗum noon ayi jominaɗo subahanahu wa taala on ji Abou Diali en ay hono ɓe mbi ay Allah wi maɓe mbiyanno maɓe mbiyanno ay ko Allah yi gullo ɗum noon fana yufu kono kadi hoto pebbidirto ɗon Allahu yabsutu risqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdir lahu inna allaha bi kulli shay'in alim. Ey Allah o kanko foccanta risque arjigue liman yasa belɗomo o waɗa ɗum milliardaire o waɗa ɗum millionnaire o waɗa ɗum joguiɗo tan ko ñaami o waɗa ɗum subaka fof ko ma ñaago Allah ma yeeluyo o yagdir ko kanko kadi wasanata inna allaha tabiri o kono kanko Allah bi kulli shay'in kala hunde alimum ko ganɗo. Minen noon kala feccere ɗo Allah fecci min jaɓi weeli min hen emin ɓalloromo ɗum kadi so waɗi min wasɓe min jaɓi min beltorima ɗum min ɓallorima ɗum Allah so hokki min dañal ngal min mbaɗa ɗum no wiiri ni wal Allah wi wala in saltum sa namnima maɓɓe kadi man nazzal hol jippinɗo min assamai umorade asaman ma an ndiyam fa ahya bi larɗo o wurtinir hen leydi ndi min mbaadi mawde a caggal nde ndi mayno ndi yoori caggal ceeɗu la yaqulunna Allah ayi kadi maɓe mbi ko Allah mata oɗo biiɗo ko seeg tijane addata toɓo o yiyani oɗo aaye ngandam Abou Diali en ɓe
saba namno noma mbiyanno ko Allah tellinta tooɓo ngo wurtinde leydi ndi ayi caggal nde ndi ma en ayla yaqulunna Allah maɓe mbiyanno ko Allah a isan qul ilhamdulillah wi en min jetti Allah yettode woodani Allah bal ko woni kay aksarum ko ɓuuri heewde maɓɓe la yaqiluna ɓe kaqqilani wallahi so neɗɗon haqqilno o wiyata woto wakkilo e Allah wakkilo e kaari woto noddu Allah noddu sek tidiane noddanma Allah la ilaha illallah allahu akbar yo Allah firtu nde ɗo fenade kala piɓɗo nde ɗo fenade yo Allah firtu ɗum kala biɗo nde ɗo fenade woto wiya ko keferagal yo Allah firtumo ha heeɓi fuɗɗode kadi kala biɗo ɓeeɗo e boɗoɓe ɗeɗo penaɗe woto ɓe mbiya ko biɗo yankoɓe yo Allah firtu jomum gam ko kefero biɗo woto Allah wakkile joni woto wiya ko kefero walla ko biɗo yanke yo Allah firtu jomum ha heeɓi fuɗɗode yo Allah huɗɗum ayi Allah wi o ma hasihi lhayatu dunya wonani ɗam ɗo gurdam aduna yankojam illa so wona lahwun ko fijidare wona e bone fijirde wa inna dara al akhira hono noon tabiti galle wattan o lakara la hiya al haywanu ko toon woni gurdam meje baajo ko toon woni gaari gurdam gurdam ɗam mayde ala caggal mum ñaw ala sunu ala tikkere ala mette ngala a nanata ko mettuma a yiyata ko mettuma wona e ɓanduma wona e fofof lahiya al haywanu ko toon woni gurdam ɗam mayde rontata ɗam ñaw jillata ala kulliha ɗam basal ala sunu ala allahu akbar law kanu yalamuna sinno eɓe ganduno kamɓe yimɓe ɓe joni noon banda men caggal alah fa isa rakibu fil fulki daawullaha mukhlisina lahu ddina falamma najjahum ila al barri isa hum yusrikun ayi kamɓe wileɓe ɓe ayi kamɓe heferɓe kamɓe musrikina en ɓe kamɓe bide yankoɓe isaraki bo soɓe joli filfulki e laaɗe laana ka han kadi ɗeɓi yul yowde daawullah mukhlisina e Allah ɓe noddatoon ko Allah gooto ɗon ɓe mbiyata yaak sekkaari ko Allah gooto ɓe noddata ɗon ɓene mbiyata jose christ ko e je o je ayi laɓɓe ɓe laɓɓinanamo non honoon diine a tawhiɗo ha wiya ceer falamma noon najjahum nde o dandi ɓe ilal barri han kadi ɓe ƴeeŋo e jeerede isahum yusra kuno baajo joom min jeguino ñawnogel wiya ha a golli o fiya jumgo e ñawnogel ngel wiya a golli walla min kayni jahannomi de ko mbayno inomi ko kaari ayi mbayno inomi ko kaari isahum yusra kuno nde ko yonde mbal ayi li yakfuru ko sibu ha ɓe ubba bimana nden hunde a taynahum komin dokkiɓe hollum komin dandi ɓe laana ko ɗum noon Allah wi wal yatamatta u yoɓe dakmira e penale maɓɓe e sirku maɓɓe o fa sawfa yalamuna pellet maɓe gandoy ala kulli hal maɓe gandoy ala kulli hal wallahi maɓe gandoy e joni noon jamiraɗo subahanahu wa taala caggal ɗum o wi awalam yaraw yati ɓe jiyani annana minen jaalna lahum e annana minen jaalna haraman aminan wa yutahaɗɗafu nnasu min hawlihim afa bilbaɗil yuminuna bi ni'matillahi yakfurun allahu akbar allahu akbar awalam yaraw yati ɓe jiyani ɓe teskaki annana minen jaalna min mbaɗaniɓe haraman hurum aminan kooliɗo kala ko naati toon ala ko abboto ɗum woyita kaɗɗa funnaso yimɓe ne ndifte min hawlihim
e saraaji maɓɓe e on jiino arabe ɓe no ngonno min amrin azim wal arabu hawrahu yanhabu baduhum badan, ay o ina hona o wo yaktulu baduhum badan, ɓe hen yogana wara ɓe. Ay on jii kam makkanaɓeɓe ɗum yettanoko ɓe, ay isgala taala nde wi liilafe Quraysh ha yetti, ay woowi Quraysh holum iilafe him gogol mabɓe, ay ko ƴewre ɗalle mabɓe e fofof haɓe jettimɓe amanuhum min hawfe. Ɗum noon jomiraɗo subahanahu wa taala o afa bil baɗil yati ko fenade meran tere sana muji ha ɓe gonɗinta woɓi nematillahi nema Allah o tawhid Allah o ay yakfuruna, ɓe jedda ɓe jedda ɗum, ay tawhid Allah o ɓe jedda ɗum ɓe jedda. Jomiraɗo wo man asalam hol ɓurɗo bakkodinde sirkude mimma noon aftara pebindir Allah yedu Allah kasiman fenade o kasaba walla o fenni bil haqi gonga Allah o, o fenni Qur'an o fenni sunna nelaɗo Allah lamma jaahu kadi nde are makko nde ko nden kadi o yenni ɗum mbiyamo Allah wi oya ko fenade on penni kono wahaɓi en kaɓe kalɗon fo on penattu eyyi eyyi o min gonɗinta wahaɓi en Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Ay o mimman azlam hol ɓurɗo bakkodinde mimman noon iftara pebiniɗo alallahi iduwal aw walla kazaba to fenni bilhaqi gonga Allah ode are makko lamma jaa hunde are makko Allah wi awa leysa a leysa fi jahannama masal kafirina, yeti wonani fodore ɓeeɗo yedduɓe Allah ɓe ko jahannama tan woni jaƴorde mabɓe. Joni noon o rutti kanko jomiraɗo subahanahu wa taala ɗo nde ɗo simore gasire ɗo o wi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lama al muhsinina ala kulli hal. ƴeewɓe mbiya ɗon ɓeɓe jan dallinoroɗo, ɓe mbiya ɓe dallinoroɗo ngam laabi ɗi fo ko pewi kota Allah e laabi ɗi laabi amen ɗini pewi ko eyyi ɓe mbima Allah wi walladina jahadu fina lana hadi, onon kay on mbaɗani jihaade e makko, so mbaɗino jihaade Allah kay on jeddatano sunna nelaɗo mum o, on goppatano on celatano sunna nelaɗo makko o, on pepinta ko mbaɗon goɗɗum goppon ko nelaɗo Allah, onon kay on mbaɗani jihaade fillahi, jihaade mon kay ko fi suyuhi kum ko fewde seeranɓe mum ala kulli hal ala kulli hal ala kulli hal. On abgala Ibnu Abbas wi allazina yamaluna ala bima ay bima yamaluna yahdihim lima lima la yamaluna, ay golloɓe fewde Allah fo ma Allah kadi walluɓe koɓe gollani fo kadi Allah kadi windanaɓe hen baraji. Allahu akbar Allahu akbar. Qala Ahmad bun abi bin bun abi harra hawar fa haddastu bihi aba suleimani addarani fa ajabahu wa qala alaysa yanbaghi lin li hananani kay in ay min alkhayri an ya'mala hatta yasma'ahu fil asri fa iza sami'ahu fil athari amila bihi. Ko neɗɗo aɗa jooɗi e gollani moƴƴere ko nda anda ha nana moƴƴere nde gollande e ala kulli hal, kadi oɗo eɓe kawri hen kamɓe fof. Joni noon jomiraɗo subahanahu wa taala wi wallidina jahadu fina, ɓen waɓɓe jihaade amen lana hadiyannahumma min pewnaɓe
subulana laabi amen ɗi e nder gurdam laawol laabi gurdam ɗi ay fi duniya wal akhira ay min pewna ɓe laawol aduna e laakara fof ay noon Allah wi ay noon Allah wi wonto wiino kanko joomiraaɗo subahanahu wa taala wonto wiino e kadi ey la nan surannahum subulana mammin mballuɓe kadi e laaɓi amen ɗum noon ndeka bannda men ɗo wona dalilu wonande joom sirko e joom laawol bida eyyi wiide ko laaɓi ɗi fof koto Allah fay minenne ko laawol amen fay ko Allah wi laaɓi ma fewnuɓe laaɓi amen laawol ma ala hen ɓayde konngol bida ayi laawol nelaɗo Allah aɗa acci a rewi laawol ceerno ma ko kay fa wallaka allahu fima tawalla Allah kay koto ndewɗa to ko toon Allah huccidantuma e allahuma ahdina wa ahdi bina wa jalna sabban liman ihtada ya arhamar rahimin allahuma habbib ilayna al imana wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana wa jalna min arrasidin ya arhamar rahimin allahuma arina al haqa haqan warzuqna ittiba'a wa arina al baatila baatilan warzuqna ijtinaba subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.